Kaffara no waɗi. Wondoore samakala. Wondoore wowtaande. Nde on tigi fiɓaa wondoore, ko konngol wondoore yo, kono on tigi anniyaaki wondugol. La wallahi, bala wallahi. Ɗum ɗon kadi kaffara fawaaki ɗum ɗon. E wondoore fiɓiinde. Wondoore fiɓiinde ko on tigi no anni o wonda e woni fii tentingol konngol makko ngol, fii mo o wowlanta on yo hoolo. Nden ɗo wondoore fiɓiinde, kaffara no jokki nde, sina hara on tigi waɗir, o yanir e wondoore makko nden yejjitugol. Ma o yanira doolegol waɗine. Ma o yanira e angal andugol. Honɗum woni ɗum? Min no joni, wallahi, mi naataaka galle Alaji Muhtar. Goɗɗo rondomi, ɓurlan doole rondomi naadoyammi ka galle maɓɓe. A wiino a naatta, kono a naati. Ko mi doolaaɗo. Huunde waɗɗaaki la. Kaffara waɗɗaaki la. Ma mi yeggita wona haa neeɓa, neeɓa, neeɓa. Haqqille an hucca, mi woondino mi naataaka galle Alaji Muhtar en, tun mi naatoya nden ñande. Goɗɗo tawa mi to, na a wiino a wonduno wonde a naataaka galle kaarijo. Mi doga mi yalta. Ɗon kadi huunde waɗɗaaki la. Ɗum ɗo yejjitugol e doolegol. Angal andugol ngol, tawa ɓe jogi galle waalndara, min mi andaran sika ko ɓe jogi galle o ko bayal. Goɗɗo noddoya mi noon tun e nder galle. E are ɗo, ino ɗo, e yaron ɗo kafe. Mi naata. Mi jooɗo tun. Goɗɗo ina, mi nannoy ɗo wondi o naataaka galle Alaji Muhtar en ka. Hii, ɗo ɗo kadi ko galle maɓɓe ni. Mi doga mi yalta. Ko galle maɓɓe ni. Ɗo ko jahal majjere. Selli kon ɗi ɗo, ko ɗum ɗo on tigi waɗiri, ko o wiino o watta ko, ɗum ɗon haray kaffara fawaaki on tigi. O yewtuno en wonde, wondoore nden no hertina ko huuɓutuno, ko no huuɓinta ko hertino. An-niyyatu tukhassisu al-lafdha al-amma fi al-yamini wa la tu'ammimu al-lafdha al-khassa. Si min ni wallahi mi wowldata e mon onon ɗo fof, mi tuggata on haala. Tawa ko mi anndi ko Cheikh Isa ɗo, onon fof si mi yewtude e moɗon mi yanata, haa lutta mo mi annino on. Nde ɗo annuye on sorti, yalti, itti e ko yaaji ko fof faaɗini gokku tun ni. Jooni wonti ko ɓero oɗo pet. Sabu annuye on, konngol ngol ko on fof. Kono annuye on, ɗo ƴettete ɓer ko mi anni ko. Amma si mi tuggi e makko, min ni, wallahi, an Cheikh Isa, mi tuggataama haala few. Goɗɗo e moɗon yewtami min na, non, non, ko mi annino ko on fuu, ɗo ƴettataake. Annuye wawata yanñude. No faaɗina kono yanñata. Yewti en ɗum. Yewti en wonde wondoore nden ko annuye wonduɗo on ndaarete. Si mi wondi jooni e huunde, tawa nden inde firiro ni, inde firiro ni. Mi annike min ko ni on, ko ɗum mi faandi. Ko ɗum ɗon tun mi nangitirte. Tawi non, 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 na ɗum ɗo, min miɗo anndi ko anni ko. O oye, annda ko mi anni. E wanno misal, jooni goɗɗo inna ɓeyngu muɗum, yahu ka moɗon. Sonnaajo on yaa, ɓe jooɗoyo yewtugol. O inna, min wona seerugol mo mi anni, ko yo mi annino, ko yo arga taho, haa tuma tension ji ɗin cippi wo, sabu so min woni toon min haɓay. O inna, wallahi min ko ɗum mi anni. Non, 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 na ɗum anninoɗa. Ko anniɗa ko accitugol mo. Menen men hetti. Ɗum ɗon la Al-yaminu ala niyyati al-halifi. Annuye on, ko annuye wonduɗo on. Wonduɗo on anni kon, ko ɗum o nangitirte. O itintini masala goto. Illa inda al-qada'i. O inda al-qadi. Si wona hara ko poɗonal, ko ñaawore wona, ko fi haqqe goɗɗo. Ɗo, ko anniye wondinɗo on, ƴettete na anniye wonduɗo on. En poɗondiri haqqe. E wi noon téléphone, en poɗondiri e téléphone on. A wi ko an jeyi, min ni ko min jeyi. Tawi min mi mara seede, min wullitiɗo mi mara seede. Ko an wullitaɗo e hoore mum on, ko an wiyete yo wondu. Jon noon sila wondude, wona ko anniɗa ko ƴettete. Ko min ma ɗum ñaawowo wiɗo ya wondu on. Ko on anni kon ko ɗum ɗon joni, tawi wallahi téléphone on ko min jeymo. Téléphone on, an iɗa anni ko téléphone ma wonɗo ka suudu on. Ɗum ƴettatake. Parce que ñaawowo on e wondinɗo ma on, kañum ko anni ko o téléphone waaliɗo yeeso mon ɗo. O yewtuno en ɗum ɗon. O yewtuno wonde kadi e aada, so tawi annuye ala, ko aada on ndaarete. So goɗɗo inni, "Wallahi, min mi ñaamata tew." O ñaamoyi wano tete, ma reeduru. Si tawi kamɓe, ka maɓɓe toon, tete e reeduru wi'ataake tew, alay o yanaale e wondoore makko nde. Si tawi noon aada on no yaari ɗum ɗon wonde tete e tew, tete ko tew wi'ete e reeduru, haray o yani e wondoore makko nde. Watti ɗon, si on tigi wondi fi huunde, ko so waɗi nde fuu, o wondi o watta huunde, ko so ronki wadde nde fuu, ko ɗon o yanata. So waɗi seeɗa, o yanata. Si wini joni, "Wallahi, mi nattaka galle ma." Ari mi naadi koyngal ngal tun ka nder kuuru. Mi waɗi koyngal e junngo. Ko lutti ko fof no yaasi. Aray mi yanaale e wondoore am. Haa mi fof mi naata. Jooni noon, nde wondoore ɗo so on tigi wondi, no ara e saa'iji goo, wonda a watta huunde. Yahoya tawa ko ɓuri moƴƴude ko so a waɗi ɗum. Ɗum ɓuri moƴƴande ma. Ko ay seytan turonno ma jooni na kadi, "Wallahi mi waɗantama ɗum hannde kadi. Wallahi mi watta ɗum few." Yimɓe ɓen jokka on tigi na, "An kadi ɓayle yandi ɗum ɗo no moƴƴi. Ɗa wowno wadde ɗum. Ɗa andi baraji no e muɗum. Ɗa andi ko jokkere enɗan ni. Anta tewto o. Wanni wattirni. A, kon non mi wondi. An tigi nisita." Nisita ko wonanoɗa wonde a watta kon. Parce que eɗa andi fayde ko seytane defa ma ɗum. Kon no watta. Allah sallallahu alaihi wasallam maaki, "Man halafa ala yaminin fara'a ghayraha khayran minha, falyati alladhi huwa khayru wal yukaffir an yaminihi." Mo wondi fi hunde, o tawoyi accugol ɗon ko o wondi kon, ko ɗum ɓuri moƴƴude, yo accu ɗon wondore nden, o waɗa ko ɓuri moƴƴude kon, o waɗa kafara wondore makko nden. Yo yanu e wondore makko nden, o waɗa kafara. Ta on tigi waɗu ɗon nde wondore ɗon, o waɗa nde barrage waɗugol ko moƴƴi kon. Ko hay waɗa hunde kadi, "Ah, mi wondino mi watta. Wallahi miɗo faala wadde, kono ɓay mi wondino." Joni ara e laawike. O, laawaki. Ko imma waɗa kaffara on non yana. Taqdimul kaffarati al yamin. Ma ɗum yana ha gayna, waɗa ko inɗa watta kon a yani e wondore mon, to waɗa kaffara. Ko ɓuran ma ɗum. Hadisaji no addi ɗino. Ari, "Fal yukaffir an yaminihi wal ya'ti alladhi huwa khayr." No ari nokko, "Fal ya'ti alladhi huwa khayru wal yukaffir an yaminihi." Jonno ko non o kaffara. O wi kaffara on, "Wa kaffiril yamina." Ko ɓuri wonde fasihi kon e haala Arabu, "Wa kaffir anil yamin." An. No gasa ko haɗi o adda ɗum ɗon ko fii gimol ngol, so addino an ɗo hara ɓeydike, hara juuti seeɗa. O waɗu kaffaara wondoore nden. Bil wujubi, e waɗɗagol. No waɗɗi waɗgol kaffaara si on tigi yani e wondoore mum. E wi yanugol ngol ko imma ko wonduɗa a watta kon si a waɗi. Maa ko a wonduɗa a waɗay kon ronka waɗde. O wi no waɗɗi waɗugol kaffaara wondoore si on tigi yani. Bil wujubi, waɗɗagol. Wahiya, o kaffaara non, ala takhyiri, ko e suɓingol, wa tartibi, e ardindirgol. No ton suɓinegol, no ton piiji tati. Ɗin no iɗa suɓina hakkunde majji, ƴettu ko ɓuran ma o, ko munno ƴetta. No ton ko si ɗum ɗo ronkike, si ɗum ɗo waɗe, woni tartib. Ko tawata hiɗa suɓina kon hakkunde mum ko piiji tati. A suɓina hakkunde ñammingol miskinɓe 10, maa ɗum holtingol miskinɓe 10, maa ɗum rinɗingol jiyaaɗo. Ɗiɗo tati, ɗa accida e suɓagol ma. Hakkunde ɗin ɗon tati e hoorugol ngol, balɗe tati, ɗon ko ko ardindira, ko si ɗiɗa ronkike few, si ɗum ɗa waɗe. Ko ɗum hakkunde tartib e takhir, ko ɗum sendi. Tartibu on, ko si ɗum ɗa ronkike, non yahana ɗum ɗa. Takhir on, ko ya ƴettu ko ɓuran ma o. Ɗa wawi wadde ɗum ɗa, hara ɗa wawno wadde ɗum ɗo. Ina wawi ñammingol miskin ɓen 10. E hoore la wawi ɓe holtinde. Salo ɗa holtingol ɓe. Ɓen, menen ko holtugol ɓen fala, o woy, mi ñammina e o. Ñammina. Ma rindina, ko ɓuran ma o ɗiɗo tati, ƴettu ko ɓuran ma o. En andi non ko ɓuri foygitade ko ñammingol ngol. Feƴƴi ñammingol ngol, holtingol ngol. Ɗin non tati ko ɓuri tiiɗude kon, ko rindingol ngol. Kono, no waɗi woɓɓe go haray ko ɓuri moƴƴude kon ɓe ƴettata. Ko si ɗin ɗon non ronkike few si on tigi hoora balɗe tati. Kono yimɓe ɓen ko ɓowriniri, ko wonde kaffara wondore ko horugol balɗe tati. Kamɓe, ko toon ɓe yanoyta e muɗum. E hoore on tigi si o hoori balɗe tati, fi kaffara makko. Tawa mo wawno wadde gotum e ɗiɗa tati, haray ko hoori kon ko mere. Ko ni ƴettatake few. Ɗum ko tartibu. Idan hakkunde mum takhir no toon, tartibu no toon. Tayib. Takhiru on, o wi it'amu ashrin, ko ñammingol 10. Ñammingol miskinɓe 10. Kulla shakhsin, goto kala e ɓen ɗon, muddan, o jonnamo muddore. Muddu burrin. Muddore burru. Ɓe inni si tawi ko burru, hara ko ndin ngawri bleu, ko watte farin ko, si ko ɗum ɗon ko muddore. Na muddore de ko muddore. Ɗum ko jungo, juuɗe ɗiɗi tew ni. Si tawi noon ko ñaamete goɗɗo goo, ɓe inni ko feccere saa. Feccere saa ɗum ko muddo hoy koye ɗiɗoy. Ko ɗa ko gootum, si ko ko lutti kon, ko ɗiɗi. Ari ko honno ɓe sendinani ɗum? Fewndo on tumaati, ñaamete wonno ɗo meilleur on, ɓurɗo moƴƴude on, ko tawata ko patron ɓe ɓe ñaamata, ko burru. Wono sha'ir en, wono qamhu en, wono sultu en, ko wayta wano non. Ko ñaamete yimɓe fof. Ɓe wi si ko ɗum ɗon, si ko ñaamete jaasuɗon, yo waɗe muddo hoy koye ɗiɗoy. Si ko ɓurɗo moƴƴude on, muddo hun gootum. Kono no woodi wiiɓe fof ko muddo hoy ɗiɗoy. Ɗum sharia on wii ya ñammi. Sharia on wowlaali ko jelu ñammintaako. Ɗum ɗo fof ko ijtihad. O wi o woni ko muddu, ko nisfu, ko ɗum ɗo fof ko ijtihad. Sharu atlaqa. It'am asharati masakina min awsati ma tut'imuna ahlikum. Ara ko ñaamete ɓurɗo moƴƴude. Ma ñaamete hakindiiɗo e firoji ɗi ɗiɗino. Kono noon ko jelu, sharia on wowlaali ko jelu. Jooni ndaarete aada, ko honɗum aada yaari, wano neɗɗo on ko o hirtorta kon, tawa ɗum ɗo yonay mo hiraande few. Maa ko o soƴƴirta kon, ɗum ɗon waɗata. O wi, Wa sahha, no sella, in asha lahum. E ashahum wa ghaddahum. In asha lahum wa ghadda lahum. No sella si o hirtimɓe, ma o soƴƴina ɓe. No sella hara ko ñaamete defa ɗon, ɓannanɗa ɓen ɗon 10, nodduɗa ɓe, defa ɓanna, ɓe ñaama haa ɓe haara. Woni ko coƴƴa ma hiraande. Kanko ko waɗɗo kon, ko feeñi kon, ko ya waɗan ɓe coƴƴa wo hiraande wo, ko ya hirtimɓe soƴƴinaɓe. Kono ko selli kon, ko o repa gooto. Imma hiraande ma coƴƴa. Aw ma ɗum a'atihi, jonnumo kanko miskino ritlayni khubzan. Ritluji ɗiɗi biredi, khubz. Ani ritlayni khubzan ko birediwal timmungal. Woni ko tappa lappa, woni ko lappa tappa. Ɗon tigirdi, woni tun birediwal timmungal. O inni wal ahab. Ko ɓura yiɗeede kon si ko birediwal jonnuɗaamo, bil udumi haray ngal wondi e sauce maggal on. Ngal wondi ko ngal waɗi te sauce kon, na birediwal yorngal ngal ni tun, birediwal melenwal. O imma ara mayonnaise no ton, ma beurre no ton, ma confiture no ton, ma, en tout cas, ko watte ka nder birediwal kon ngal ñaamide e mum. Ɗum ɗon yiɗa. Yani, kono holli sa jonni mo tun birediwal ngal, yo ɗaɓɓan ton hoore makko beurre, ma mayonnaise, ma no gerdi ton wo, no yona. Kono ko ɗum ɗa ɓuri moƴƴude. Ɗon ko go'o. Aw kiswatu ashrin, ma holtingol miskinɓe 10 kadi, yimɓe 10. O wiyen ñammingol miskinɓe 10, ma holtingol miskinɓe 10. Gadi wajab, gonɗi waɗɗike, mana ngun koltuɗon waɗɗike, no, yani no waawi, on tigi no waawi juulirde ɗin ɗon conci. O addi kadi wajab ko ɓay wal ahab fiyo suje on wono gooto, o addi ɗon, sina ɗum haa ton yina e makko. Yo non ɗin conci ɗon, ka fuqaha en, ɓay to kadi mutlaq, aw kiswa, ma holtingol ɓe. Ɓe wi ɗo ni ko wiyete koltu, ko ko tawata ya waawi ɓornaade juulira. Ɗum ɗon si ko gorko, monti panti, tawi suuɗay hakkunde wuddu ndun e koppi ɗin. Heɓoto goɗɗum ko wona ka balaaje ga ara e yoni. Ani débardeur e monti panti, no waawi yonde si ko gorko, ko worɓe. Ɓay ɗum no waawi ɓornaade juula, no waawi ɓornaade yalta. Si ko sonnaajo, dir'un wa khimarun. Ko jilbaabu e tiggaare. Ɓay ko ɗum kanko kadi o waawata ɓornaade o juulira. Yo on non ƴettu ɗon ko honɗum ɓuri, ko jiifa ma on ko honɗum townata. No annda ɗon ngaray ko ka worɓe ɗa, ko holtingol o ɓen ɓuri hoyde. Ko yette soojo ko ɗum ɗon o ƴettata. Aw itqu riqqin, ma rinɗingol jiyaaɗo. Riq, raqiq, jiyaaɗo, salimin, hisuɗo. Hisuɗo, fana o ala ayibe, wona ɗokko, wona bunɗo, wona boofojo, wona taƴa jungojo, wona paralisuɗo, hein? Salim, o ala ayibe. Nowru taƴa, o nawna, nawnaare ta wata daraade. Ko cellen bellen, timmuɗo tagudi. Kadi aslama, tawa kadi o, ko julɗuɗo. Ka ayibaji ɗa, ɗon no fottana. Wonde, si on tigi joni rinɗi noon yette soojo tawa ko boofojo, ɗum ƴettataake. Maa ko bunɗo, ƴettataake. Ko ɗokko, ƴettataake. Ko paho, ƴettataake. Ko mbobojo, woɓɓe wi ƴettete, woɓɓe wi ƴettataake. Amma o wonugol julɗo, tawa be hara ko julɗo. To on tigi rinɗi noon yette soojo tawa kono ko chrétien jo. Woɓɓe wi ƴettataake. Ɗo no yeddondira moƴƴi noon, ko waɗi? Ɗo wowlaaka, sharia on wowlaali, si tawi ko julɗo ma sina julɗo. Ka waru hoore, ɗon kan no wi'a si a rinɗinay kaffara fi mo wari goɗɗo e hoore kawral, ɗon taw hara ko julɗo. Ga ka kaffaraji, ko nde nandingol ngol, e wargo ngon, e wondore nden, yarli fowta e ko ɓe ko julɗo, ka no sella harana julɗo, ka mutawwalat e yahoya yeeso, inchallahu, kanko o ƴetti ɗo wonde hara be kadi ko julɗo. Ko julɗo mo ala ayibe fes, ko on ɗon rinɗinta. Ɗiɗo tati, o wi ko takhir. Ñammingol miskinɓe 10 ɓe, ma ɗum holtingol miskinɓe 10, ma rinɗingol daande hara ko hisunde tawa ko julɗo kadi. Si ɗum ɗon non ronki, o wi summa. O addi summa o. Ɓaawo ɗum ɗon fof, awa haray. Refti, si ɗin ɗon heɓaaki, salasan ko tati e balɗe, saama ha o hoora ɗe, in a'dama si o ronki ɗi to, si o waasi ɗi to tatino. Gootum e ɗiɗa tati o heɓaani. O waawani ñammingo miskinɓe 10. Itte sikke holtingol ɓe. O heɓaali daande ko rinɗina. Jooni noon o wondi, o yani e wondore makko nden. Ko honno watte? Jooni rewten ka ɓandu makko. Ɗiɗa fof ko jawdi. Si tawi jawdi ala, ka ɓandu rewtete. Jooni yo hooru balɗe tati. Yalli o jokkindira e ka o jokkindirta, ɗon kadi no yeddondira, woɓɓe ni ko ɓe o jokkindira, ko selli kon, na ɓe o jokkindira, kono ko jokkindirgol ngol ɓuri moƴƴude, ɗen ɗon balɗe tati. On so hoori tenen, o hooroyi alkamisa, o hooroyi kadi tenen aroyore nden. Tawa mo anni ɗum ɗon ko hoori ɗon kon ko fi kafara wonɗore makko nden no yona. So jokkondiroyi tenen talata alarba, ko ɗum ɓuri moƴƴude. O gayni fi dambugal, fi wondore nden e kafara o. O addanen ɗo fi fodore, wan nadra fi shar'i. Selli ko wan nadru. Wan nadru fi shar'i iltizamu muslimin. Ko wiyete fodore ka sharia, ko waɗɗintinnagol julɗo. Iltizamu ko waɗɗintinnagol muslimin julɗo, mukallafin hara kadi ko hellifaaɗo, ma kon ko tawata hukmuhu ñaawore mum nden nun, hari annadbu ko yiɗa ɗum, i'lam andu. Si yana hara o nadra ɗo, woni maf'ulun bihi, kono ko i'lam on ga woni ane amilu makko on. Naam, i'lam an nadra fi shar'i iltizam muslimin mukallafin ma hukmuhu nadbu. Ɗon haray, naam, ko waɗi ga nadra kon haray no sella. On say ko mubtada, haray ko wan nadru. Idan ko wiyete fodore ka sharia, taban ka haala Arab, sinnama an nadru huwa mutlaqu iltizami. Ko fawgol hoore mum. Fawgol hoore mum ko tawi hari fawaaki ɗum. Ƴettani Allah aadi, mi yahay waɗoygol huunde kaari, ma mi waɗay ɗum ɗo, mi hooray ɗe balɗe ɗo, ma mi okkay, mi itta e mbuuɗi am, mi waɗa huunde kaari, mi waɗay ngal dewal ɗo. Hari fawaaki. Ka sharia noon, ko neɗɗo julɗo yaltini keefeero. Mukallaf hellifaaɗo yaltini paykun. O waɗɗina hoore makko, o fawa hoore makko, ko tawata hari waɗugol ɗum ɗon koko yiɗa, si mo faala o waɗay, si o añi o acca ɗon. Kono jooni o fawa ɗon hoore makko. Min ƴettani Allah ɗo aadi, mi okkay kaari 1 million. Hari mi ƴettugol tun mi anni yo mi okka mo ɗi ɗum no yiɗa. Kono hari farlaaki lan ka. Kono jooni min mi ƴettani Allah aadi, mi waɗanay mo ɗum ɗon, ko be jooni mi waɗa. Ko ɗum wiyete nadru. Jooni, o nadru ɗo, kanko addaani mo, kono emo jogii nooneeji ɗiɗi. Mutlaqun wa muqayyad. Ko werlita e ko tonga. Ko werlita kon no moƴƴi. Mi ƴetta ɗum ina, mi ƴettani Allah aadi, mi hooray ndu lewru ɗo balɗe tati. Ƴettani Allah aadi, e suuma e aro ɗo mi yahay mi waɗa umra. Ƴettani Allah aadi, e ndu lewru aroru ɗo, mi yahay julde Bawasir ɗo, mi waɗa itikafu ɗon balɗe joyi. Ƴettani Allah aadi, e nde yontere ɗo mi timminay Alqur'an o, mi janngay mo haa mi timmina. Ƴettani Allah aadi, mi jannginay on nde deftere Misbahu Saliki ɗo, ñande wo ñande, sina ala e alarba. Masalan. Ɗum ɗo ko mutlaq. O waɗi muqayyad. Ma mu'allaqu ala shart. Si paykun an kun naatoyi Amérique. Hooray balɗe 20. Si o pay suka an nawnuɗo, si Allah ndikkini o, mi hirsay nagge waɗa sadaka. Si min jom mbi o jiwo ɗo, Allah waɗi no gerdede, kono si mi laatoyke, hornay Allah lewru. Si ɗum ɗon no aña, fodirgol non Allah. Si Allah waɗani lan ɗum ɗo, min kadi mi waɗay ɗum ɗo. No wawi joni wasi an e Allah, joni ko yon wattu ko gañan gañan. Na ko hani. Kono, e hoore ɗum le, si on tigi yowi ɗon fodore nden, e hoore on condition ɗon, ɗum non Allah waɗani mo ɗum ɗon, waɗɗike mo kan kadi yo hunnu. Yo won non buy, foda ɓe ɗon ha gane, si tawi heɓike, ɓe yeggita ba, ɓe jokka haaju maɓɓe. Ɓe tawe joni no muusi. Si Allah jaɓi, si ɓiɗɗo an on naatoyi Europe, mi hoora e lewru. Ɓiɗɗo on naatoya non, he lewru fof, he, Allahu Akbar. On tigi wona e tawa hannde kadi satti. Kono ara no waɗɗi mo yo hunnu. Wa nadhru kulli ma, kono woni Annabi sallallahu alaihi wasallam maaki, "An-nadhru la ya'ti bi khayr. Innama yustakhraju bihi min al-bakhil." O wi nde fodore ɗo nde addata moƴƴere. Joni wigol, Allah wa, si tawi ɗo miɗo naatude ambassade, si tawi mi heɓoyi visa, ɓe joni lan visa o, mi hooray lewru, mi hoorante lewru. O wi na ɗum watta ha heɓa visa koy. Wi na nden fodore ɗon ko wiɗa fodi Allah ko joni ɓayi Allah na Allah won ma e melɗude. Awa joni mi okkor mo visa fi yo hooranan ndu lewru ɗo. Na Allah won ma e melɗude. Ko an melɗata Allah, Allah o gani ko yonni. O wi ko yimɓe wudduɓe ɓen tawata moƴƴere sortori e maɓɓe wo sifa wano non. No wodi woɓɓe go ko be ko gaña gaña. E waɗita goɗɗum fi Allah ni tun. Kono si on tigi, o foti yo hunnude si tawi ko moƴƴi o foti. Ko nadru ta'a. O wi, "Wa nadru kullil mali," fodugol jawdi mum ndin fow, bi thuluthi tataɓal jawdi ndin, uktufiya, yondinorama. Mo wi, "Awa, mi fodi, Allah, mi fodima, mi okkitira jawdi an ndin fow." Yalli Allah waɗɗike mo yo okkitir jawdi ndin fow. Oo. Yo feccu ndi ha tati, pecce tati. O ƴetta ɗon peccu ngo, o waɗa sadaka. Sabu, ka wasiye, ɓay Sa'd ibn Abi Waqqas na sallallahu alaihi wasallam e ndaarugol mo tawi mo nawni. O inni Nelaaɗo, "Mi mara sina jiwoy ɗiɗoy." Sikki riwaya go wi jiwu ngootu. Iɗo faala wadde wasiyo ndi jawdi am fop. Wonde wasiyo wonde so mi maayi jawdi ndi fop yo ɓe wande fi sabilillahi. Salma ke o wayi. O wi awa, tataɓe ɗiɗi. Joni mi wandi, mi inna joni ɓe feccodi pecce tati. Ɓe ƴetta pecce ɗiɗi ɓe waɗa fi sabilillahi. Rutta pecce ngootum fi jiwoy koy. Salma ke o wayi. O wi awa feccere. Salma ke o wayi. O inni awa tataɓal. Fecce pecce tati hara ko gootum kun waɗa sadaka ɗe pecce ɗi wona jiwɓe. Salma ke as-sulusu. Wa sulusu kathir. La an tada'a warasataka aghniya khairun min an tada'ahum alatan yatakaffafuna an-nas. O maaki tataɓal. Tataɓal no ɗuuɗi goy. A accu gorronooɓe ma ɓen ko ɓe alɗuɓe, sabu jawdi ma ndin, tawa ko accuɗa kon ɓe hendoto ɗon ɓe wona alɗuɓe. Ɓuri moƴƴude accugol ɓe ko ɓe okkitira jawdi fof, ɓe wona ko ɓe waasiɓe, hara ɓe toro yimɓe, a fi sabilillah, awa ɗo hannde kadi min ari jikkugol o, min ari waggol ɗum, min ari waggol. Jooni noon, ngal tataɓal ɗo, gaanin maggal on ɓuri moƴƴude. Kono haa e tataɓal ngal no sella. Jooni noon, ka fodoore ɗo, ɓe ƴetti fodoore nden, ɓe jonni ñaawoore wasiyagol. Ɓe inni mo wasike jawdi mum ndin fuu, no yona so o itti tataɓal ngal, o yonna. Kono, ko si tawi o hunno, o wi jawdi an ndin fuu, amma so inni, awa, Allah mi fodima ngal otowal an ɗo, mi okkitira ngal fi sabilillahi. O toɗɗike otowal ngal. Tawi noon otowal ngal si ndaarama par rapport e jawdi ko mari kon fof, ngal ƴetta e feccere jawdi ndi. Ɗo ɓuri tataɓal, kono be o hunna, puisque o toɗɗi, o wi ngal ɗo, ngal feccataako. Donc be o waɗa ngal, ngal fof. Bal no woodi wiiɓe si tawi kan o toɗɗi jawdi makko ndin, hay si fayre ndi fof ndi o wi, Allah mi fodima ngal otowal ɗo mi okkitira ngal. Allah mi fodima ndu suudu an nokku kaari mi okkitira, mi waɗi ndu fi sabilillah. Allah mi fodima o terrain an won nokku kaari, on ɗon kadi mi okkima. Allah mi fodima e boutique an won nokku kaari on, mi waɗi mo fi sabilillah. Fayre taw jawdi ndi lanni. O waɗɗi ɗi ɗo fof ɗi hunne. Ɓay o tuggi hondu. So wi tun jawdi an ndin, ko mi mari kon, aha, ɗon tataɓal ngal no gayna. Kono ko tuggi hondu mum kon, o siti, ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo, ɗum ɗon kan haray, waɗɗike mo yo hunnu. O wi bi nadri mamnu'in, fodugol ko haɗa, wa kurhi ma ko aña waɗegol, la tafi, aslan ko la tafi. Wota hunnu. Ɗon no fi'lul mu'tal ko waɗirte jazmu ko honɗum? Hadfu harfil illa. On ɗo yaa noon harfu illa. Kono ko fi, uktu fi. O waɗi mo ishba'ul kasra. Fi yo gimol ngol fof, wala tafi. Kono kala aslu la tafi. Wota hunnu. O wi fodoore. Si on tigi fodi, ko haɗa. Na yo hunnude. Man nadara an ya'si Allah fala ya'sihi. Mo fodi yeddugol Allah, wota hunnude. Wa kurhi ma ko aña waɗegol, hay si tawi bakkato ala, andi makruh, ko tawata yusabu tarikuhu wala yu'aqabu fa'iluhu. Ɗum kan na yo hunnu. Mo wi jon Allah mi fodima mi yahata juulugol ka julde jama. Ah, fodima ɗum. Taw hunnude. Ƴetta sojo inna Allah mi fodima mi yara e ɗo casier ɗiɗi ton school. Taw hunnude. Dagaaki fodugol ko harmi waɗugol. Hay ko aña. Man nadara an ya'si Allah fala ya'si. Wa man nadara an yuti Allah falyuti'hu. O wi, wa man, on mo tawata, salatan juulde, aw ukufan ma ufinagol, nadara, o takki, o fodi, bi masjidin e juulirde, min athalathi, immorde julɗe tati, hadara, o aray ɗon, o yahay ha o hewta ɗon, li fi'lihi, e waɗugol ko o fodi ko. Juulirɗe ɗen tati, honɗe? Naam. Masjidil Haram, Masjidil Nabawi, wa Masjidil Aqsa. Ɗeɗo julɗe tati. Julde Allah hormontere nden Makka, julde Nelaaɗo nden Madina, e julde nden Baytul Maqdis. Mo fodi Allah, yahay ɗon juula darɗe ɗiɗi, ma darɗe jeego, ma juula ɗon waktuji ha sabakari. Ma yahay ufino ɗon, en andi en jangino ufinandu ko yawgol daako ka juulirde fi rewgol Allah e dumunne toɗɗaɗo. Ɗeɗo, yo hunnu, yo yahu ha o hewtoya e majje, o waɗa ko o wi o waɗay ko. Holli wonde si tawi na ɗeɗo, waɗɗaki mo yahugol. O wi, "Walaw nawa," hay si annike bil afdali, wonɗo ka ɓurde moƴƴude, ka gayrihi, haray himo wa'i wa mo wonamo kanko. Battane ɗiɗo, ko honɗum ko faandi ɗo? Jooni wonɗo Makka, ɗan anndi ko ɓuri sellude kon e konngol karama kon ɓen ko wonde Makka, juulirde Makka no ɓuri nde Madina. Nde Madina nden no ɓuri nde Baytul Maqdis. Nde Makka nden, ko juulɗo on waktu gooto no ɓuri waktuuji guluuji 100. Nde Madina nden ko 1000. Nde Baytul Maqdis ko 500. Jooni no wonɗo Makka, o foda, o inna mi, "Allah, mi fodiima, mi yahay Madina, mi juuloya ɗon waktuuji jowi, maa darɗe 10. Maa mi yahay mi ufinoo ɗon balɗe tati." Jooni o yaltugol, o yaha Makka, o yaha Madina. Ɗa hari o heɓayno darɗe e julde wootere, bénéfice guluuji 100. O acca ɗon, o yaha ɗa ka tawata ko bonus 1000 o heɓata. O iwi ka ɓuri ɗon, o fodi iwgol ka ɓuri ɗon, yaha ka jaasi ɗon. O wi hay on ɗon no waɗɗii mo, yo hunnu. O addi law on, li yushira lil khilaf, wonde no yeddondira. Woɓɓe no inni o, ɗon ko honno o watta? Ko o wi o waɗoya Madina, ko yo yaha o waɗa Makka ɗon. Fii jooni ɗin waktuuji ɗon, ɗi o perdoyta yahugol makko e wonoygol ton e artugol ngol fof, tawa o perdu ɗin ɗon. O wi kono ko selli kon, la, ɓay tun o fodu, yo yahu. O wi ka gayrihi, wano mo wona Makka. Wano woniri jooni goɗɗo goo mo wona e ɗiɗo hurumji tati. Si o fodi yahugol ɗi hurumji, no waɗɗi mo hunnugol, ko non wonɗo e hurum ɓurɗo mawnude on, si o fodi waɗoygol, juuloygol, ma hooroygol, ma ufinagol e hurum jaasuɗo on ɗon on, no waɗɗi mo hunnugol. En faami ɗo? Wi walaw nawa bil afdali, ay walaw nawa man bil afdali. Wajaba alayhi al wafa ka ghayrihi, ka ghayru man bil afdali. O wi wa ghayri dha, ko wona ɗum ɗo ko wona ɗee ɗo juulirɗe tati. La tarhali, wota yahu. Sa fodi juuloygol e juulirde goo, hara na ɗee ɗo juulirɗe tati. Ma yaagol ufino ton, wota hunnu, ta déplace. Honno watta? Yahu e juulirde ka wonɗa ɗon, juulirde goo e juulirde ɗo wonɗa takko mum ɗen. Yahu ɗon waɗa ko wiɗa waɗoya nde juulirde ton. Goɗɗo en ni jooni, yahay e juulirde nden Faas, masala. Ma juulirde nokku goɗɗo ka tawata woɓɓe goo no hittini fii mum no mawnini. Allah, mi fodiima, mi yahay ɗon. Mi wonoya ɗon balɗe tati, mi ufino ɗon, mi toro ɗon Allah. Jooni non immagol ɗo yaha ton, no fawete jawdi. Be taƴa biye, ma be ƴetta oto, ma be seppa ka woɗɗi, ta yahu. A wi a wonay, a waɗoya ton balɗe tati, ufinoɗa balɗe tati ka juulirde, toroɗa Allah. Ar juulirde Ba Wasiru ɗo, ko ɗo takko ɗo wonɗa, yaw juulirde Ba Wasiru ɗo, waɗa ɗum. Ma kala juulirde ɓattinde ma. Waɗanɗa ton ko yaw waɗa ɗum. Ko fotuɗa waɗoya e nde to kon, waɗo e nde ɗo. Yaw ɗon ufina ɗon balɗe tati, toroɗa Allah lanni. To ko juulirde Allah, ga kadi ko juulirde Allah. Nde to ala ɓural e hoore nde ɗo. Si ittama e ɗe juulirɗe ɗo tati. En itti Masjidi Quba. Juulɗe luttuɗen fof en no fota. Anndi wiigol ɗo no ɓuri ɗa, wona enen watta ɗum. Si ɗum wattama e juuɗe meɗen, en piiray koy. Amma mo ɓe innay ko kam on ɓuri. Menen ko juulde mama, nde juulde mama men ɗo, nde heɓi duuɓi 300 biinde dida. Ko kaari en, kaari en ɗumani ɗo. Kaari juulno ɗon o waɗi huunde kaari, o toru ɗon Allah waɗi huunde kaari. Mo ɓe adday ɓure, ɓure, ɓure. Ka. Eyo, kono wasi Allah jaɓali accirgol en ɗum ɗo. Kanko wi, ko so wi ɗum ɗo, ɗo no ɓuri ɗo, awa haray no ɓuri, sina ɗum fof no fota. Leydi Allah ndi fof no fota, juulɗe ɗen fof no fota. Ɗum ɗo adduno ɗo, jooni noon mo fodi waɗugol huunde, o ronki nde waɗde. Imma ko nganto. Si ko nganto, tawata ko impossible o waɗa nde, mo yaafa. Si tawi noon no waawno kono alhaali hun ɗumannike, Ko honɗum o watta? Ko yo waɗu kaffaara no woondoore waɗirte kaffaara non gootu. Ɗan maaki kaffaaratu nadri, kaffaaratul yamin. Kaffaara fodaari ko kaffaara woondoore. Sa fodi, a ronki waɗde. No waawa si a wondi ya waɗu, a ronki waɗde, aray no waɗɗi ma kaffaara, no wi'irɗen non, o kaffaara ɗo, imma hakkunde tatiiji ɗi suɓinaaɗi ɗin, toon tigi ronki ɗi non, o yahana ka nayaɓum. Mi torki Allah ella faami e diina kam faamu selɗo, arsuka en kadi gollitirgol, o jaɓana ko golɗen ko. Wa akhiru da'wana, alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. Naam. Aɗo lanndi ko wano rakatul fajiri on, ɓe iway ka suudu ɓe ara, ɓe yottano darneede, ma tawno juuleede. Jooni noon, so on tigi gayni, o waɗat rakatul fajiri on. Ko ɓuri moƴƴude ko yo immo ɗon, o waɗa rakatul fajiri on, kaa ko yo accu haa ñalla. En tout cas, ko yoɓete rakatul fajiri on, ko yoɓeteeɗo. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam yii goɗɗo goo no juula, ɓaawo salminaama tun, o immi, o juuli. Ɓaawo salmini, Nulaaɗo maaki, "A arba'an fi subhi?" An suba kan ko nayi? O wi'a, o wi'a ko rakatul fajiri on wonno mi juulaano. Nulaaɗo fanki. Holli no waawi waɗde ɗum. Si tawi on tigi no anndi si ñalloy o yejjitay, o ñaami futti o ara hannde kadi o yejjitiino fi rakatul fajiri. Ɗum haray ka o juuli subaka tan yo dirtu, o ruƴƴa de. Woni na yo on tigi salmin tun, o hawto ɗon ka o juuli ɗon, o juula de. Ko imma waɗa baajaade saalihatu ma haa o gayna, ma o wowla, ma o sotta. Ka on tigi tokkindiri julde naafe, ka o waɗi julde farilla, hara salmingol tun o immo kadi Allahu akbar. Waawa sey ko julde wootere. Wa billahi tawfiq.